Bagginaali jinnaaɗo. Waɗi heen, jamma gooto, yummum Mamudu noddi ɗum, woni e wagginde ɗum, caggal nde o haalani ɗum ko woni e wuro he e ko woni e leydi ndi fof. O wi arti, kono so a reenaaki ma yimɓe mbuti, mbiya ene naatnu ma ɗo e peeje bonɗe e golwole. Kono so a jaɓi haalam, woto naat e hareeji. Tan yumma woni e woyde. O wi ɓinngel am, mbaɗɗata jooni ko arde dewlu, mbaɗa galle ma, njooɗoɗa, mbasa nande ko yimɓe ɓe kaalata o, alaa ko haali naatde e botuuji maɓɓe. Yurmo mi, ko mi debbo nayeejo, mette njogori jokkidde mi. O haali haw tampi. Mamudu ine heɗi, tan ine deƴƴi. Nden o jofni haala makko, Mamudu wi mo, "Eey, mi jaɓi," tan haaɗi ɗon. Yumma o wi mo, "Mbiɗa anndi a wi eey, kono a jaɓaani. Kono won mo ina duñ ma e soodde puccel mawno deerel, wallata ma e gubbal mum." Mamudu woni e ƴeewtindaade yimɓe ɓe fodde balɗe keewɗe. Omo laamdikinoo fiikuuji burdaaɓe e ɗo doole mumen tolnii, kañum e innde jaambareeɓe maɓɓe mawɓe e no ɓe koɗiri. O woni kadi e naamndaade sukaaɓe jaambareeɓe Maasina, tawi ɗum fof ko e cuuɗi mawndi, sabu o yiɗaa hay gooto annda ko o yahata ko. So haalanaama innde jaambaaro, o waɗa feere haa o sehlina oon. O jooɗii kene wona lebbi, ko ɗum tan woni golle makko. Caggal ɗum, o watti heen sahaaji yahde haa to leydi burdaaɓe, o wona e ñukkindaade ko ɓe njahata. O anndi jaambareeɓe ɓe fof, ɗo koɗi e no koɗiri e no mbiyetee, o arti. Nden o arti wuro makko, o watti yillaade e suhaaɓe sehilaaɓe makko ɓe, omo aardana ɗumen ko wayi noon. Jaambareeɓe ɓe fof mbii mo, ko leeli heen fof ko aan leelni. Hulɓe ɓe mbii mo, "Wooro, ɓee ɗo burdaaɓe kaɓata, ɓe mbaawi aduna o fof." O woniri noon, haw anndi o heɓi ko heewi e jaambareeɓe Maasina. Waɗi sahaa gooto, o noddi sehilaaɓe makko ɓe fof, o wii ɓe, "Enen, eɗen ɗo njooɗii, eɗen ndeƴƴi. Ɓee ɗo burdaaɓe ene pija e dow koye men. Jawdi men fof ɓe koni haa laaɓi. Jooni, noddirmi on ko yiɗde anndude holi feere mon. So ɗum ɓenni, mbiɗa yiɗi anndude mon cuusɗo, hara min konoya jawdi burdaaɓe." Ɗoon Allah e mum teddude, kamɓe fof ɓe ndeƴƴi, ɓe mbii cuk, hay gooto haalaani. Kamɓe fof ɓe ngoni e ndaarondirde. Mamudu ne ina darii, ina ndaara ɓe, ina fadi jaabol maɓɓe. Nden juuhi gite makko e gite miñiiko, ɓii bappaajo makko kawri. O moosi, o wii, "Holko ndeƴƴuɗon?" On jaabi, wii, "Mbiɗa suusi." Ko ɗoon yimɓe ɓe fof ɓamdi daaɗe, mbii, "Emin cuusi, emin cuusi." Ɓe kaaldi haa ɓe kawri. Ɓe taƴi ñalngu nde ɓe njahata. Mamudu waggini ɓe woto ɓe kaalan hay gooto, ngam so mawɓe ɓe tini, kaɗat ɓe. Mamudu wii ɓe, so ndeen ñalaande yontii, pinɗo fof yo haɓɓu puccu mum, kawrutoyen nokku maaniijo. Nde oon jamma arnoo, ɓe ngoni e feewnitaade, gila e puccu haa e njogitaari e ko nanndi heen. Kamɓe haaldunooɓe njeetato ɓe fof ko ɓe jaambareeɓe mawɓe, saliiɓe yawaare, hisnooɓe leñol mumen, wakkiliiɓe yeeyde pittaali mumen ngam leñol wuura. Ɓe kijjiti ko gila jamma, ɓe kaɓɓi pucci maɓɓe, ɓe mbaali yahde haa ndaari weetde, ɓe njoñi laawol, ɓe njippi. Ɓe kaɓɓiri pucci maɓɓe, ɓe ñallini ɗoon, eɓe cuuɗoo woto kabaruuji maɓɓe naneede gila ɓe njettaaki. Ndeen hiiri, ɓe kirndi, ɓe mbaali yahde. Ko nii ɓe ngoniri haa ɓe njetti diiwaan wuro o hakkunde jamma. Ɓe pewji ko ɓe pewjatnoo, ɓe pewniri haa ɓe ngasni. Ɓe njuɗi teewu maɓɓe, ɓe ñaami haa ɓe kaari. Mamudu fitti ɗoon leydi, woni e hollude ɓe no ɓe kaɓirtee. Ndeen o gasni, o wii ɓe, "Mbaɗeten ko mbuumoɗen, mbayen no burdaaɓe nii, mbele so en kawri e yimɓe, ina mbaasa hertinden." Ɓe mbuumi, ɓe njehi haa ɓe njettoyi Jofaano, ɓe ndari. Mamudu wii, "Jooni en paandiima wuro e jofnde nayi, kono muñoɗen haa ɓe kontina gooleeje ɗe. Onon fof njaadon, njahon haa keettoyon no funnaange wuro ngo. So ɓe continue tan, luukon nayi ɗi paya bannge hirnaange. So on laawii ɗi, hoto njeccitoɗe hay huunde, paaree ɗi bannge hirnaange tan, woto huunde fof won haaju mon, so wonaa danndoyde nayi ɗi. Min mi heddoo ɗo, so ɓe ngarii mi haljina ɓe. Kono ndee ɗoo feere ronki feewnitaade ɓe. Gooto e maɓɓe wiyi, miin dey, ndee ɗoo feere henanaaki mi. Ngam paammi haala ma tan ko wonde minen yo min ndogdu e jowdi, aan tan kaɓiɗaa. Min njiɗmi ko enen fof njaaden e jowdi he. So ɓe ngabbiima, kaɓeɗen tawa ko eɗen fof kaɓa. Kamɓe fof ɓe kawri e ndee ɗoo feere. Kono Mamuudu fuunti ɓe, wiyi, on paamaani faandaaram. Njiɗmi ko so ɓe ngarii, mi fuunta ɓe, ɓe paya ladde. Onon fof oɗon nganndi puccam alaa ko nawdere waawde dogde e pucci. Tawde ko nii puccam wayi waawde dogde, ɗum noon mi haljina ɓe seeɗa, mi doga, mi abbo on, tawa nayi ɗi loosi, sabu en keewaani, te kadi hare yaadata koye pale pale nayi. Wadde e maɓɓe haa ɓe njaɓi, ɓe njehi. Kanko o heddii ɗoon, tawi ko haalata ko fof omo soomi hare. Nden naange fuɗi haa ƴeestiima, burdaaɓe kontini, bellaaɓe carii e nayi ina ɓira haa honooɓe muurniiɓe njuuhi ɗumen. Nden ɓe naati e nayi ɗi tan, ɓe luuhi. Nayi laawi, punndi ruuhi, jaggi e kammu, waɗi loocol gootol. Ndimaaji takki hoore ɓuji, ɓe ngulli ɗi e seeno, ɗi ndoondi rewo. Jaambareeɓe ngonci ɗi faade hirnaange. Burdaaɓe ne luuhi, nayi konaama, nayi konaama. Tan sagataaɓe kooti e dow baaraaɗi, ɓe ngabbi konu. Tawi Mamuudu ina jooɗinoo caggal wuro. Nden o soyniima diɗɗal maɓɓe ina ara, o hooti e dow beete. Heddii e ngu ama, e ngu ƴeesoo, o nanngi labagal maggu. Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela, hetto Mbela. Jamma Bela wona laccire saño saha ngela. Ɗum noon en ngarti jokkude ɗo daarol Mamoudou Mbourdi Diallo, ngol puɗɗinɗen, ngol wanno ɗum mawɗo men Yero Dooro Diallo, yurmeende Allah wone e makko. Ɗum noon en ngarino haa en njii Mamoudou waɗaama toon hooreejo konuuji Moosi. Banndiraaɓe makko nani ɗum, njiɗi yo artu. Ɓe neli toon yimɓe, kono Mamoudou sali artude. Ko ɗum noon njiɗɗen jokkude, so Allah jaɓi. Jooni, ngaren e gartal Mamoudou e galle bammum. Nden tefgol ngol jaani, bammbaaɗo gooto nani yewtere wonde Mamoudou saliima artude. O naamndi holi on Mamoudou mo kaaloton ñande fof. Ɓe kaalani mo wonde ko ɓii sehil makko Mbouldi Diallo. O suumi junngo e hunuko, ɓernde makko metti, kiram jaggi mo. O wi so tawi ko ɓiɗɗo Mbouldi Diallo, so mi yehanii mo o artat. Yimɓe ɓe keɓɓitii mbii ko ɗum yiɗano ronka. Ɓiɓɓe suudu bammum Mamoudou keblani bammbaaɗo penngal, ina ndeena mo ngam hulde taƴooɓe e nder jolɗe. Ɓe njaggi ñalngu, ɓe ngoni heblaade. Nden ɓe ngasni keɓungal, ɓe nduñji, eɓe lombi bammbaaɗo maɓɓe, on ina ɓitti hoddu mum. Nden ɓe njettiima Wagadugu, ɓe naamndi galle Mamoudou, ɓe kolla. Nde Mamoudou yii gorko mawɗo tan, o heɓtini mo, ngati ko on wonno ñeeño baam makko. Gila Mamoudou yii ɓe tan, anndi ko addi ɓe ko. O teddini ɓe kaaɗdi teddungal. Nden jamma ari, ɓe kirti haa ɓe kaari, o yewti ɓe haa lelɗe njonti, o diilani ɓe arkillaaji maɓɓe, ɓe leli. Mawɗo noon sali lelaade ɗoon, nde wonno galle o galle hoɓɓe, bammbaaɗo wi kañum waaloyta ko galle Mamoudou. Mamoudou bismii mo toon, diilanii mo sara arkille mum ɗo, bammbaaɗo leli. Nde yaano haa ɗoyli gadani, bammbaaɗo hafti, ƴetti hoddu mum, ari haa ɗo hoore Mamoudou ɗo, o jooɗi, o woni e hodde, Mamoudou ne heɗi. Bammbaaɗo ina hoɗa, ina jaara bammum Mamoudou e maamiraaɓe mum e njaatiraaɓe mum. Omo askina, omo haala no ɓe mbaano e ñalɗi maɓɓe, holno suudu maɓɓe ndu wayi waasde, kañum e yaweede e hoyneede hannde. Jooni nii ummiiɗo fof, hono jawdi maɓɓe, curu alaa, kadi woodaani. Tawi ko haalata ko fof, Mamudu ne heɗi. Ɗoon noon o yaltini hoore e arkille o, o wi, "Bambaɗo, hol ko njiɗɗa?" Bambaɗo wi, "Njiɗmi ko kooten Booni. Njiɗmi ko kaɗoya yawaare, pirtoya manoore, ngurtinoya ko maayi. Mamudu, mata tinaani ko waɗi hikka to wuro men ko?" Mamudu wi, "Alaa, mi tinaani." Bambaɗo heɓɓiri wi, "Miñi debbo maani ina ɓiranno nayi mon haa ruggo burdaaɓe heli loosol lappi mo, yiɗi daada mo. Ko Allah tan haɗi mo daheede." Te Bambaɗo jofnata konngol mum, tawi Mamudu haftiima dari, ucciti funnaange, tummini, ina herƴindira ñiiƴe, ina tama peɗeeli mum, ina ŋaƴƴinira ɗe doole. Gite ɗe ɓeydi luggitde, o dari ko juuti, omo deƴƴi, omo miijo haa ɓooyi, o yirliri, o hucciti e Bambaɗo. O wi, "Ndeen ɗum waɗi, holko worɓe wuro ɓe mbaɗi?" Bambaɗo wi mo, "Maani e maani kay kaɓtiima, kono poola." Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela, hetto mbela. Jamma bela wona lacciri saño saha ngela. Ɗum noon en ngarti yiɗde jokkidde ɗo daarol Mamudu Mbulji ngol puɗɗinoɗen. Tawi ɗo noon eɗen kaala ɗo hakkunde Mamudu e Ousmane Jelgoji, jambar biyetenooɗo Ousmane Jelgoji. Allah resi en, reeni en, rokki en ngabbon nguura haa waɗi sahaa gooto. Mamudu nani innde jambaaro gooto ina mani cuusal, ina wiyee Ousmane Jelgoji. Ousmane Jelgoji ko jambaaro mawɗo, kono noon ko aawase. Kala mo hawri, so yee mum ko yiɗo hettat. Te o wondaaka seerndude on ko boɗeejo walla ɓaleejo. Mo yiiri puccu moƴƴu walla silaama njooɗka moƴƴa fof o hettat. So on saliima, o fiya ɗum, o watta heen. Ndeen Mamudu nani daarol makko, haawa hol fof ko waɗi omo fiya banndiiko en. Waɗi sahaa gooto Mamudu nulani mo yo arto mum. Ndeen o ari, Mamudu teddini mo kaaɗdi teddungal. Caggal ɗum, haalani mo haaju mum, wii mo, "Njiɗmi ko ɗoftaami, mbiɗa yiɗi honoyde burdaaɓe." Ousmane jaɓi, ɓe ndotti ñalngu. Ndeen ñalngu ngu ari, ɓe potti, ɓe njehi, eɓe payi Njaayri Tooya. Ndeen ɓe njettiima, Mamudu fecci konu ngu pecce tati. O wii yo konu makko ngu ƴero nayi ɗi, ɓeen woto ko ngoƴa so wonaa danndoyde nayi ɗi, te woto ɓe njeccito ni. O yamiri Ousmane yo yaa haa ɓaɗo jofnde nde, darno ɗoon konu mum. Mamudu, kañum darni puccu mum ngu caggal wuro ngo. Ndeen wullooɓe ɓe paandiima nayi ɗi, ndari haa burdaaɓe kontini gooleeje. Bellaaɓe cari e nder nayi ina ɓira, ɓe tinaani tan haa caasaati caaki e nder jofaano. Waɗɗiyankooɓe ɓe ina njogii beyweye boɗeeje, hono no nganndirɗon no nayi mbayi hulde ko wojjini. Hono hojom, tawi nayi ɗi laawiima, punndi jaggi e kammu. Burdaaɓe ne luuhi, "Nayi njehi, nayi njehi." Ɓe mbaɗɗi pucci maɓɓe, ɓe ngabbi. Eɓe njalta wuro ngo tan, haa ɓe coyni kono ina abbo nayi, ɓe payi e ɓeen. Nde ɓe paandino tan, Ousmane yilti taltali, wiyani ɓe armu. Ɓe majaango o tawi ɓe kawri. Pucci Ousmane donki daraade e yeeso burdaaɓe, sababu nde gulaali ɓeen. Te pucci makko ngannda gulaali. Nde tawnoo o meeɗa haɓde e maɓɓe. Njalla bone, saayi ɓe burdaaɓe no mbayi bonde, suusde e waawde hare. Kono Ousmane ne ko jambaaro kaddi jambaraagal. Kanko e tandalde makko wiyeteende Jeeɗiɗi Kawooji. Eɓe cammina burdaaɓe ko aldaa e taƴondirde. Burdaaɓe ne mbaɗi mo maawu, ɓe kaɗi mo daraade. Ɓe mbaɗi mo kono caafaali janɗi e mbaroodi ni. Ɓe kaɗi mo daraade haa yoori. Ñande heen Usmaan yii e hare ko meeɗaani yiide, ngam burdaaɓe so ina kaɓee, ina njogii gulaali kulɓiniiɗi. Ɗum noon ko mbele hakkille gaño ina diwa walla puccu mum laawoo, ɗum woni foole. Hono burdaaɓe fof ina njogii gowaaɗe ɗe ngannduɗaa ko noppi ñiibi joornaaɗi tawa ñobbaaka. Kadi eɓe njogii baaɗi. Fulɓe ɓe njogii ko gowaaɗe e gaawe. Te fulɓe nganndaa hare gulaali. Kono nde yahnoo haa ɓooyi, Mamuudu watti lugde e yeeso pucci burdaaɓe. Nde o wulli fof, pucci ɗi kula, laawoo, ndoga. So wulli e sara caanngol, ndiwri fof diwat, Alla e daande nde mawnude. Ndeen hare nde wuli, ɓe tinaani, ɓe maataani, haa ɓe coyni ndimaagu Mamuudu ina ara, haa ngu naati e maɓɓe. O ƴuɓɓi ngu toon, ngu giddi, ngu guusi e maɓɓe. Ndeen burdaaɓe ɓe njii Mamuudu, ɓe ngoni e wullude, eɓe mbiya, "Mbuldeeri, mbuldeeri!" Hono hojom, hulɓe seeɗa ɓe fof ndogi. Ko ɗoon Mamuudu tiindi e jaambareeɓe burdaaɓe mawɓe. Burdaaɓe ɓe ne tiindi e Mamuudu, ɓe mbaddi ngarmi ngara, njaasa njettiimi. Burdaajo o falti mbaangu mum, falni wowaade nde. Yeeso ngo ɓawli, ñiiƴe ɗe ciiñi, tawi o moosaani. Kono ko fiɓtaade o wondi. Mamuudu addi junngo. Ndeen o yuwi mo gaawal ngal, ngal yuli mo, kanko e wowaade makko, haa ngal yulfitoyi e puccu he. Ndeen burdaaɓe ɓe njii no mawɗo mumen yuwiraani, ɓe luuki. Eɓe mbiya, "Ndogee gila en ngasaani." Ɓe ngulli e ladde. Mamuudu wi, "Usmaan, jippo, ñiftanaa mi gaawal ngal." Usmaan jippi, fooɗi ngal. O fooɗi ngal haa o tampi, o ronki ñiftude ngal. Ko ndeen Mamuudu jippi, jippiri ngal junngo wooto, o yaltini ngal. Kanko e Usmaan, ɓe ngabbiti konu maɓɓe. Ndeen ɓe njettiima, Mamuudu teddini mo kadi teddungal. Gayi keewɗi mbaraa, nguuɗa haa ɓenndi. Mamuudu wuuɗanaa ngaari, kañum tan e koɗo mum hono Usmaan Jelgooji. Ɓe ɓattina, ɓe puɗɗi ñaamde. Usmaan jubbi to seeɗa, jubbi ga seeɗa, wooɓi kosam seeɗa tan, wi haari. Mamuudu waɗi aada mum, ina luuhoo kette, ina yara mbuho, ina tawloo ɓelle, ina deŋtoo pedane, ina yirla lahe ɗe, ina waɗa tan, jolna, ƴeeŋna haa ngaari gasi. Ndeen Mamuudu teddini mo ko teddintunoo mo, gayni noddi mo, wi mo, "Usmaan, ko nii neɗɗo waɗanta banndu men. Neɗɗo hiranan yimɓe mum, moola ɗumen. Kono wonaa burdaaɓe ina piira bannge, ina kona, aan aɗa fiira bannge. So tawii gorko ko gorko, yo yaa njaayri tooya." Nde tawnoo ɓeen ko waɗeeɓe, enen ken ɓaleeɓe, ko ɓeen ngoni añɓe men, goonga e goonga. Mamuudu jokki, Mamuudu wi, "Aan, so a fii baasɗo, hol jinnganoowo ɗum? Jooni kay a dañii ɓe kaɓɗaa e ɗo kaɓeɗaa, sabu a yii añɓe ma." Usmaan wi ko goonga. O wi, "Usmaan, mbiɗa ñaagi ma, woto haɓ e ɓaleejo ko heddi heen ko." Mamuudu teddini mo kadi teddungal, hokki mo jawdi haa heewi. O hooti leydi makko, watti kala ɗo Usmaan jaaki, wallikintoo ko Mamuudu. Mamuudu anndi alaa ko ɓe njogori waɗde, te Umar nana ndaara wareede. Ni woni o joɓɓi toon ndimaagu makko, o ari haa e sappe he, o jippi, o galñi tata ka, o feri ɗum. O ɗuggiti, o taggi leɗɗe ɗe fof. Juulɓe ndañi laawol no naatiri. O ƴetti ɗoon fooɓre lekki, o soori e nder maɓɓe, omo fiya. Haa o yetti ɗo Umar haɓɓaa ɗo, o haɓɓiti ɗum. O totti ɗum fetel mum. Nden juulɓe naati, hade wonde hojom, tawi ɓe nanngi wuro ngo fof. Nde ɓe kawnoo, ɓe kandi, ɓe mbiya ɓe ndokka Mamuudu jawdi. Mamuudu sali haa ɗum laahi. O waɗi puccu makko, o hooti saare maɓɓe.